assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama, on jurama, kadi Umar coftal balli woni ɗo no mbaɗɗon matkama ɗon celli oɗon kiisi. Barcelona fi Real Betis 5-2, Liverpool Manchester City go fof goto kadi ha Everton fiyama hanki kadi Everton fiyama don o Chelsea fi hanki kam 4-1 nayi e gotel Chelsea fi hanki. Yaw bandiraɓe kalen haala Chelsea seeɗa. Chelsea kam nana fuɗɗo arde de parce que Chelsea ɗo joni Chelsea e Premier League table Chelsea ko 5 place woni. Chelsea nenare seeɗi. Chelsea kam nana fuɗɗo wadde football mataw mo Frank Lampard yeeto walla mo Frank Lampard yiɗi. Chelsea nana fuɗɗo wadde football mum tengal gardien mabɓe o biteɗo Mendy kanko kam mon walla Chelsea no fewi. ten kadi hay défense Chelsea nana ara eɓen puɗɗo nafde kam eɓen puɗɗo wallude équipe o kam eɓe mbaɗa hen ƴiƴam maɓɓe quoi. eɓe mbaɗa hen ƴiƴam maɓɓe kam Chelsea kam nana joni min hankkadin dogom famde ko oɗo Manchester City e table Angleterre ko 11 place ɓe goni, place 11 ɗo joni ndeɗo hitande koɓe gondi football maɓɓe yahani eɓen perde no fewi. Yo joni mi anda ko kewe Manchester City den kadi Manchester City de mi anda hankkadi Manchester City ko wondi quoi. ɗum caɗele joni ɗe ɗo joni Leicester kañum woni dow place e Premier League. Leicester woni dow place. rewe Leicester ko Tottenham. Après Tottenham kam woni place ɗiɗo. après Liverpool rewe hen. Liverpool kañum nin nana waɗa. ten kadi premier fuɗɗorde ko Everton en waɗanno football joɗɗo kam ɗo joni ɗeɗo jon tati eɓen perde tan. hay mi anda caɗele sawo caɗele kamfuna walla ko caɗele football kam mana football ko ni tan e hen sahaji tan kono kam eɓen perde kam ɗo joni kam ɗiɗo kipuji nana mbaɗa. Tottenham de Mourinho holko waɗata toon de holko Mourinho waɗata Tottenham de par ce que Tottenham wonde 12e place e Angleterre. holko Mourinho de waɗata toon de bandiraɓe. on joni ƴeewa Tottenham tan holnoɓe jaara. ten kadi joueur ɓe jogui toon de biteɗo Zing e Harry Kane. poori kam hay Reguilon ex Real Madrid ha kañum kadi nan toon de eɓe mbaɗa football maɓɓe kam. Tottenham nan waɗa foti wadde o kam. kadi hanki Bayern e Borussia Dortmund ɓe zuudi hanki. bandiraɓe hol équipe e nder Allemagne bawɗo dartinde Bayern pour gagnade coupe Allemagne. hol équipe ha Borussia Dortmund ronki. hol équipe e nder Allemagne bawɗo dartinde Bayern nan gagnum hitande fof
Bayern on four. Kambe ɓuri forde équipage gonɗe Allemand ɗi fof. Bayern koko fiyatma han kasi kadi hay Champions League eɓen hen wono min jimi andude Holland équipe bawɗo tan dartindeɓe. Ɗo joni sen ƴeewi en wawi sako Liverpool en wawi saw Champions League en wawi dartindeɓe. Par ce que Liverpool kamɓe jogui équipe moƴƴo ten ka Jurgen Klopp kanko kadi ko entraînement vrai quoi. Ɗo joni kam en ƴeewat saw Liverpool no wawi dartinde Bayern soɓe kawri. Ɗo joni mi yiyani équipe e Allemand bawɗo dartinde Bayern no fooɗi. Bayern ko équipe fort way kono machine tan aɗa kono machine ma wawa dartinde ni ko noon Bayern zuurata. Kono kam ko keppoji moƴƴi wonɗo quoi. Kadi sen jeehi kam ede Espagne kam min kaal Barcelona kam wadde analyse. Barcelona zuude Real Betis kono hanki kam Griezmann zuwi premier mi-temps moƴƴi fi vrai. Kanko heddi e makko tan ko biyo ko ɗon woni caɗelde kono hanki football makko o zuwini feewi kadi zuwi football joɗɗo o waɗi bal joɗɗo hanki kam o waɗi hen ƴiƴam makko no feewi. Tegan Messi alano terrain o waɗi hen ƴiƴam makko ene feewi. Ɗo min mi wawa yiide mi wawa anjum kono affaire biyo ko ɗon woni caɗele makko. Par ce que hanki o wawno nanude biyoji tati, o wawno nanude baluji tati, kono ko affaire confidence woni ɗon ko confidence makko yahani dow. Par ce que joueur comme no Griezmann o foti nanude biyoji mo heɓi ɗiɗi fof hay pelanti kadi o retti. Ɗon woni caɗele makko. Ɗon kam sen jeehi kadi Busquets hankkadi mi fotani o zuude e Barcelona premier mi-temps o fotani. Menda ko tegi walde ko kuman tan yiddi Busquets kono Pjanic ɓurimo. Pjanic e 2 ans so zuudi ayi balo soɓe zuudi kamɓe ɗiɗo. Sen jeeɓino bal kamɓe Juventus o maayi Pjanic zuwi. Pjanic ɓuri fodde fuɗɗade e Busquets kono ha joni ko kuman ko Busquets tan fuɗɗoto. Holo ɗum wona Busquets ene perde baluji kewɗi bo. Busquets nana perde baluji kewɗi tan kankadi no foti ko yaltude. Pedri hay kañum hanke zuwi bal moƴƴo kadi bal joɗɗo kadi wonen gueɗe tan mo foti wallede kono kam affaire ɗum kam kanko waɗat bal makko kono bal makko bal joɗɗo. E Dembele hanke foti o waɗi kam ko foni wadde joueur comme no makko ni o waɗi bal makko hen sahaji omo perde baluji kewɗi kono kam ɓurɗe ferdude bal sako goto jadata e was wadde hunde ɗum ɓuri. So firti ko Dembele o waɗi hunde sako goto kanko défense hen sahaji ko kanko gañoto kono kam o waɗi bal makko e mbawa yiide o waɗano o waɗi bal makko no feewi tengal ko bal moƴƴo. Ɗon kam wonen gueɗe seeɗa tan yo waɗ pour ha walla équipe o. So dañi décision mo ƴettata o yo ƴettu décision moƴƴo pour bawɗo wallude équipe o. So wona ɗum ɓe jahata hay nokku. Ɗum woni caɗele. Ɗon kam caɗele so fewndi ɗon tan ma won ha joueur vrai.
den kadi Ansu Fati hanki gañimo en ganda kam no foti jon walla leb o joɗoto kono woto ɓuur kam ha sinno kam ɓe won lebbi ɗiɗi tan kono woto ɓuur ɗum ha sinno ko lewru seeɗa kono kam woto gañi nde taw mawnani feewi ko gañi ko taw mawnani feewi tan kono ɗo joni kam eɗen jogui jour uji bawɗo lomtade Pedri nanɗo Dembele nanɗo Trincao nanɗo ene ɗo joni caɗele cohlen ko neɗɗo bawɗo nannude bi Griezmann woni ko joueur moƴƴo kono jogui caɗele ɗon mum caɗele neɗɗo bawɗo yo wonɗon tan pour waɗa distraction defense pour ha défense o anda kam an aɗan ɗo so buushi ka nanno bi on yo wonɗo comme Suarez no waɗanno ni après nden Messi ara caggal tan nanno bit nanno ballon tan ɗum ko enen ko ɗon cohlen ɗo joni ko tiño ko gañi kono ɗo e jonte ɗiɗi no wawi soɓe garti election international parce que ndeɗo yontere aranno kam hay football zuta so wona ɗo araw yontere artinode wona kam foftane nden mataw maw hawre e bal so bal arti ene wawi arti ɗon kono min ƴeewa sammo yetto ɗon kam kono Atlético Madrid mi sikkan sammo yetto ɗon kam kono ham inchallah yo Allah wallo o yetto ɗon kam kono ham woni Barcelona ha joni caɗele mum ɗum jogui caɗele ten kadi caɗele Barcelona ko défense o no jogui caɗele ten Ter Stegen wawa wallude men ñande foof so firti seɗen jii Ter Stegen ene dartina baluji firti défense men moƴƴani ɗeɗon caɗele ɗeɗon gueɗe yo kiwmen yo ƴeew ɗeɗon gueɗe par ce que ɗum fotano wonde no fewi ten kadi caɗele men mawɗe so goppi équipe zuwa ko ɗon mayɗen ko ɗon perduɗen poɗɗen ko wadde enen football men enen poti fuɗɗade zuude enen poti fuɗɗade wadde football men wadde bal men joɗe sen goppi équipe zuwa nden mayɗen nden jaɗɗen caɗele nden perdeten kadi so pewndi ɗeɗon caɗele en wawi ma Barcelona manna ma yaara yeeso on ɗo joni min mi yiyani saw Barcelona taw ma gagne La Liga walla Champions League noɓe zurat ni non han nokku ɓe jahata so wona ɓe change koɓe mbaɗata ko ene wawi nden kam eɗen wawi taw ɓe gagne hunde so wona ɗum hay nokku en jahani hay nokku ewo bandiraɓe on calminama on juurama ko Oumar Coftal Ɓalle woni ɗo kadi yiide moon o jejjite kal namde mon jogui ɗon goppane kam vocal e Facebook goppane kam vocal e Facebook walla goppane kam vocal e groupe men sukaɓe guindu après min yimɓe mba jabade moon kono kam on calminama on juurama ɗo e gongol ha yeeso kam mi salminimo goto foof inde e yettode mum